Nyande dew 15 bawti ujun ɗiɗi e nogas e nayi caggal jibinede annabi Isa mo jam e kis ngoni e mum o ina hawre alet 12 dew dayru ujunere e temen e jabannayi e jeegom fergo nyande malande men kettuɗen Laaɓnde Fulfulde TV. Ɓernde laaɓnde ko njogitaari tagaaɗo kono kadi ko ñawdogal gaño wonno ɗo ko musidɓe ɗiɗo ɓe piɓodiri aadi luliyaade ladde fodde balɗe taw ko ngam dewal geno ɓolol ɓe corti ñalngu ɓe tacci maayo ɓe tiindi ladde to ɓe jogori lulaade balɗe jonde nden ɓe ngoni toon fodde balɗe ko juulde tan e rewde geno e ñaagaade moƴƴere ɓe ngoni toon fodde jonde ɗiɗi ɓe ngarti haa e maayo ngo aɓe jiɗi taccude ɓe mbi aɓe ƴeewndo so tawi ɓe jaɓanaama golle maɓɓe ɗe ɓe gollatno ɗeen balɗe fof ko e sawtuwol teŋella njaayi mo juude jeeri delo won mo wending mali booli. Laaɓnde Fulfulde TV wi'en hakkille ma ko desdal ɓurgal mawnude ngal jogiteɗa woto ɓolnin ɗum woto hebbin hen kecce e cangarde aaw e mum gandal pinal e kala ko nafat yo jam ñallu saro e adunaru ndu kala.